hadirtoɗaa ɗo woo, ɓe wontay ayɓe ma. Sifa ɓen mi faalaaka, ɓe wadday werduɓe. Sifa ɓen mi faalaaka, gooto tawernuɓe. Penaande wadday, ko woni tun senndata. Wano hondu sapporta, ara fuyndu townata. Assalamu aleykum, wonɓe ndaarde Jama TV, assalamu aleykum, la téléspectateur ɓe wonɓe ndaarde Jama TV tout le temps, e ñande wo ñande, chaque fois, haray ko ɗum wonɗen. Hiɗon anndi Jama TV, kono wowiri noon hannde noon ko émission laaɓay poyi wonnoɗen e waɗde. Pourquoi mi inni wonnoɗen e waɗde? Te déjà, e rapport, e émission, e invité ɓen haa yontere hannde e lendi. Wonno hombo nden invitunoɗen ɗo ko DJ Son e Fuloman. Donc, mais ɗum ɗon e rapporti ɗum haa e lendi, si Allah waɗa ɗo jaɓi lendi aroowo yontere hannde, haray ko kamɓe woni ka plateau. Voilà, hannde noon har ɗon anndi. Avant tout d'abord, mi salmina eniraaɓe ɓen e baabiraaɓe ɓen e bappiraaɓe ɓen e kotiraaɓe ɓen e codiraaɓe ɓen e kala mo wonanɗaa hoore ma no annduno émission Laaɓa e Poyon no habbi. Hiɗon habbi émission Laaɓa e Poyon. Donc, ti ka ɗuma on, mais mi waɗa émission Laaɓa e Poyon, propos honɗum, mi ara e jooni e mon. Oɗo minata kala mo wonɗaa hoore ma, Allah no tagi ko satti e hoore mum, yo Allah ittu hoore jam moƴƴere. Voilà, si ɗon feƴƴi, kala nanngaɗo, yo Allah lan ɗum accitu mo, kala nawɗo, yo Allah ndikkin mo. Salmine neniraaɓe men ɓen e baabiraaɓe men ɓen. Hannde noon ko mi faala yen yewtu, ko kala ƴettoowo numéro téléphone on nodda men ka Jama TV ɗo, ka émission Laaɓa e Poy, ko en yewtu fii o fête indépendant, ko feƴƴi Lagine kon, ko feƴƴi Sénégal, partout yadnan law. Parce que goo, on yii ko l'axe Bambeto waɗi, détermination moɗanaɗo ko ɓe waɗi kon, l'axe Bambeto. Ɓe ukkondiri e CNRD on, ɓe ukkondiri e CNRD on, ɓe wi kamɓe kadi ɓe waɗa fête maɓɓe ngon, hara na CNRD autorise ɓe yo ɓe waɗu, parce que ko fête l'indépendant. Détermination maɓɓe on ko honno ɗum woniri. Donc, artuɗen ɗo, Haut Conseil à l'étranger on kadi organise ani en match de gala, c'est-à-dire match de gala mo quatre équipes, jouɗen demi-finale e vendredi, jouɗen finale e dimanche. Donc, le 2 octobre. Jama on représente Guinéen ɓen fof kadi woni Forêt Guinée, e Haute Guinée, Basse Guinée, Moyenne Guinée, fof ko anndanɗaa hoore ma mo kala représente couleur mum, tawi ko couleur kadi gooto, rouge, jaune, vert. C'est-à-dire, a nanay Haute Guinée, Basse Guinée, Moyenne Guinée, Guinée Forêt, tawata c'est un seul couleur, couleur on ko ɗum ko rouge, jaune, vert. Ko ɗum ɗon woni ka couleur, ko ɗum woni e carte d'identité men, ko ɗum woni carte consulaire men. Si ambassadeur jon kadi ari ɗo, ko Guinéen o wiyata. O wiyata ko Soso, ko Maninka, ko Pullo, ko Tooma, ko Gerse, ko Landuma, ko Kisi. Nene gooto yagal ngal waɗugol ni, c'est très important. Parce que on yii hay bale ɗen, si a firti kuɗol gootol laaɓata, kono si bale ɗen waɗama buy, wallahi hay a helata ɗe na fii. Donc haray kala participe o émission on, 78 116 82 38, 78 116 82 38, ko yen yewtu fii o 28 7, astafirullah, fii o fête indépendant le 2 octobre hanki feƴƴuɗon, depuis 1958 hettuɗen hoore men indépendant, 64e, c'est-à-dire duuɓi 64 haa jooni ɗen wullude wullaango wooturu. Wullaango ngun honɗum? Anngal lanɗo moƴƴo. Nodde lan 78 116 82 38. Hiɗon anndi ɗo kadi organisé ama par Haut Conseil à l'étranger on. Ko hombo non chargé ɗum ɗon? Ko président Thiamala Bari Bantingel. Kanko woni chargé de l'organisation de Haut Conseil à l'étranger. Donc ɗum ɗo noon no ƴetti Gambie, Bissau, Cap-Vert, Sénégal, partout. Haray ko kamɓe représenti ko wiyetee de Haut Conseil à l'étranger. Kono no ambassadeur on représente non. Ko hombo woni président de Haut Conseil on? Ko monsieur Wuri Calere, walla monsieur Mamadou Wuri Ba di Dongol Tuuma, ɓe naɓe Calere. Ko toon woni ka maɓɓe. Donc, ɗum sinna Wuri Calere. Donc, ko hombo chargé ka sport? Ko Issaga Tog. Ko hombo chargé kadi ka secrétaire général fof no woodi. Ko hombo ka vice président? Ko monsieur Yombuno. Donc, e heddiiɓe monsieur Suma, Ala Suma. E fof kan kadi on yii hanki no ɓe woni Forêt, Haute Guinée. Comme no mi worri noon, mais fof ko Guinée wiyata. A wiya Forêt, wiya Guinée. Wiya Haute Guinée, wiya Guinée. Wiya Moyenne Guinée, wiya Guinée. Wiya Basse Guinée, wiya Guinée. Pourquoi wiyata Guinée tout court? E musiɓɓe. Voilà. Haray affiche numéro téléphone on, 78 116 82 38, 78 116 82 38. E haray ko teddingol jama on fof, ɗum ko teddungal e mon. Hannde ko ɗum woni but émission o. Haray mo kala yo naatu e debata, débat en émission o. Merci beaucoup. Haray en salmini président Malal Bari Bantingel e équipe mum organisateur on fop. Salmine monsieur Wuri Calere e équipe makko on fop. Salmine monsieur Yombino aussi. En salminimo moƴƴa El Hadj Souma, kañ kadi Bas Guinée, en salmini ɗum. Salminen Ceerno Bocar Mataka o Kubiya depuis Ñaari Tali. Kamɓe kadi ɓe salminama no feewi. Salminen président Moyen Guinée o, monsieur Souleymane Bari commissaire. Kan kadi o salminama ko moƴƴi. Salminen le président jeunesse Union Moyen Guinée on. Le jeunesse, président jeunesse Moyen Guinée on. Ɗum no inne monsieur Sidi Ndeylo. Kan kadi o salminama. Donc, ara 78 116 82 38. 78 116 82 38. Mi excuse o jama o moƴƴa. Haray ko wonduno hande kon mi wawali wadde émission ñalorma. Donc, ɗon haray ɗon andi tun piye koye no woniri non. Haray ɗon andi non kadi ka match de gala e vendredi, e match juano. Ɓay match ji ɗin juyi, mi sikki mi artoya e mon ɗum ɗon, mi anda e programme on ko honno e honno feƴƴiri. Merci. Mi sikki DJ, ka régime, pardon, wannalan ɗon morceau, un peu morceau ha jaman fuɗɗo nadde ka émission 78 116 82 38. Voilà, déjà, goɗɗo ka ligne. Allô? Allô? Merci beaucoup. 78 116 82 38. Ko ɗo mi salminta Yunusa leɗɗe haɗɗe Mas. Mi salmina Safiyatu Malal Bari Bantiŋel no ndaarde lan depuis 19 Angal dit Medina. Salminen e kala wonɗo ɗon kay no ndaarde en, en salmini ɗum. Salminen kala he min ni on. Émission ko laaɓa e poy yontere nde welata. Jeudi noon, hiɗen mari invité Mawlana. Te en salmini jama fop, wona o ma o. Acca, ƴetten son, ƴetta o adna ɗon clip, mi arta e mon, so Allah jaɓi. Vito King Kolono. Yo, yo, on the track. Hari mi nanali, e ɓe to nanali, ɓe laga ɓe nanali, kayum mi rewa nawli bobo. Hari mi nanali, e ɓe to nanali, ɓe laga ɓe nanali, ka jiɗi rewa nawli en tune. Ko waɗi yaalanalan, ko waɗi yettoɗalan, ko honɗum jokkirɗalan. Ɓay yiɗa ɓaawo wan, ɗa bonnalan innde nden, ko laabi jelu geruɗalan. Fita mi heɓu succès, ko waɗi yettoɗalan e. Wona e ngore, wona e yeru few. Hari mi nanali, e ɓe to nanali, ɓe laga ɓe nanali, kayum mi rewa nawli bobo. Hari mi nanali, e ɓe to nanali, ɓe laga ɓe nanali, ka jiɗi rewa nawli en tune. Anye ɓe siɓɓe maɗa, anye ɓe yiɓɓe maɗa, fontoɓe nano warta ñaamo. Juuɗe mo ñewtatala, yiite mo ŋaninala, kuuɗe mo ñawatala nge. Kayum mi rewa nawli bobo, sigo sago maɓɓe, mi heɓatano succès, mi heɓatano jawdi, ko wowluɗa wo ɓe wowli. Merci beaucoup, 78 116 82 38. Allô? Tawi ko haɗi terto dolla min. Yo Ibrahima Rotte, Baba Rotte nanani. Imoni Jallo, e Yoyo Arino, e Zulu nanani, e Samba Pese, Jaja Simo Tayre, ino Jaja Wulayi, yandi moram mi yo bayne. Hari mi nanali, e ɓe to nanali, ɓe laga ɓe nanali, kayum mi rewa nawli bobo. Voilà, merci beaucoup, Diop Tayre. Diop Tayre, haray ko kanko yimi o morceau. Ɓe to nanaali 78 116 82 38. Allô? Allô? Allô, allô? 78 116 82 38. Hannde kon ɗum wawɗen yewtude, kono mi yewtiri on nun tun. En yewtay fii ko feƴƴi kon hanki la Guinée. Arten noon ko feƴƴi Sénégal kon. Parce que ko fii honɗum, hanki on yii la Guinée, ɓe fof mo kala waɗu fête l'indépendance mum on ka woniri ɗon. C'est-à-dire ka laksi engagé waɗugol fête l'indépendance mum on. CNRD fala blokude ɓe, ɓe ni jamais, plus grand jamais. Allez, ƴetten goɗɗo ka ligne. Salamu aleykum. Allô? Allô, oui. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Waaw, je voulais participer à l'émission. Oui. Waaw. Bisimilla, tu m'appelles où? Oui, je l'appelle à Pompier. Pompier, oui. Votre nom, s'il vous plaît? Bachir Sow. Sow Bachir, oui. Ouais. D'accord, je vous attends. Ok. Allô? Allô, oui. Bachir, ouais, miɗo heɗi ma. Ko Pompier mi woni. Ay. Ouais, Bachir, miɗo heɗi ma Pompier toon. Ok, mi salmini on toon, mi landike si hiɗon e jam. Émission on vraiment no wela men moƴƴa no, meɗen ndaara télé on muraadu moƴƴuru. D'accord. Vraiment meɗen weltani on moƴƴa, golle mon ɗen no laaɓa. D'accord. Bon, haray fii landa ko landiɗon ɗo kon. Vraiment, hara en torike Allah, enen kadi yo Allah on okkor en président jo waawo moƴƴinande en ka men, moƴƴinana en leydi men ndin, hejjindina jama on. D'accord. Enen kadi sortoɗen e nde tampere ɗo, e nde satten ɗo, chaque fois hara ko problème ji woni ka men ton. Hiɗen mari ressource ji buy, hiɗen mari piiji buy haanaɗi golleede. Hannde en haanaano wullude fii courant, wullen fii ndiyan, wullen fii laawi. Normalement, hara eno fof no duwano, hara ɗum ɗon en feƴƴino on état ɗon. Mais bon, Bassirou. Jooni ɗumannaaki. Naam. Wiimi, ko honɗum yiɗa détermination on hanki ka laksi ko ɓe waɗi kon? Parce que a yii CNRD on haɓɓitino ɓe, ka ɓe watta kon fof huunde nden ko nokku ngootu ɓe waɗata. CNRD ɓe ka laksi ɓe décidi kamɓe kadi ko ɓe watta ɗon ko Hamdallahi Bambeto Cité. Ko ɗum wiɗa e ɗum ɗon? Non, vraiment, yo Allah subhanahu wa taala ɓurtu en wallude leydi men ndin faama ko laksi on faalaa kon, ko leydi ndin, ko laksiwal ngal faalaa kon. Yo Allah wallu en Lagine fof faama ɗum ɗon. Est-ce que an yiɗa tawde ko laksi on waɗi kon? Ah, min lan tawti ko laksi on waɗi kon. Parce que fii honɗum? Ilande ma hettuɗen indépendant. Enen alaa ko waaweten hollude e nder leydi men ndin ko gouvernement golli, tawata ɗum ɗo koko gollaa, hara no laaɓa. D'accord. Donc, haa jooni enen ko wonɗen litude, ko fii ko ñaametee e courant e ndiyan. Haa hannde, en duwanooma feƴƴude on, aduna on avancé no ɓuri ɗon. Haa hannde enen ko démocratie wonɗen wullande. Oyi. Donc, ɓe waɗa mamaya e laawi ɗin, hara jama on no tampi, alaa ko ñaama, alaa courant, alaa ndiyan. Ah, c'est pas la peine. Min lan tawti ɗum ɗon. Donc, laksi on waɗi hanki kon, ɓe waɗi feeto maɓɓe feere, CNRD on waɗi feeto feere, a taw ɗum ɗon. Vraiment, min hila weltani laksi on, hila lan tori Allah kadi yo Lagine fof faamu ko laksi on faalaa kon. Parce que ko ɓe faalaa kon ko démocratie. Laksi on faalaa ka tawata ko honso kan saare angal ɓuttu tun. Ko démocratie yo ñiiɓu Lagine ɓe woni litande. Salamu aleykum wa rahmatullahi. Merci beaucoup, monsieur Sow. Voilà, 78 116 82 38. Merci wonɓe la nodde ka téléphone ɓen. Ɓe excuse an haa mi gayna émission, mi gayna émission, si mi gayni mi rappela ɓe fof, so Allah jaɓi. Ne, donc mi salmini kala mo ɗaro man ɗo. Salminen monsieur Malal Bari Bantingel, salminen Sere Dio Diallo on fof. En accaali hay gooto. Salminen Basin kadi depuis Médina Dakar, mo ndaarde émission on ka réseaux sociaux. Merci aussi, monsieur Mamadou, wonɓe ndaarde ɓen fof. Mi salmina kadi wano, en tout cas, Oumou depuis rue 23 walla angle 6 Médina. Kan kadi mo ndaarde émission o, mo jooɗi ka télé concentré ndaargol émission o. Merci beaucoup. Kanko e monsieur makko, en salmini ɓe. Donc, si feƴƴi ɗo 78 116 82 38. Hara en weltanike kala équipe participenooɗo, woni équipe Haute Guinée, Moyenne Guinée, Guinée Forestier, Basse Guinée, hara fof salminama. Allez, 78 116 82 38. Allô? Oui, allo. On jaaraama. Jaaraama. Lala toon. Eyi. Kan hombo? Seeɗa. Kan hombo? Ɗa noddanmi honto? Allo? Donc, si tawi kala faalaɗo men yewtu, fi Allah a télé ma on a ɗuytay mo seeɗa. A ɗuytay télé on seeɗa, waawen yewtude. Donc, haray kono mi worani on noon émission amen menen ka laaɓa e poy e Fuloman en e son. Ɗon anndi son ari haa ɗo jooni, tawi ma men yewtira noon, parce que ko haaldanno ko deux personnes, mi woni e yewtude e mum. Mais na, min rapporti émission, si Allah jaɓi, haa e samedi e dimanche, e lundi yontrande. 78 116 82 38. Allo? Allo? Allo, oui. Merci beaucoup. Yandi, wattanen hila, parce que ɗon faalala nodde yewten. Mais il faut que pottoɗon télé on seeɗa. Sina ɗum wata wonde. E ko ɗo mi salminta kadi Adama depuis to e Grand Dakar. Mi salmina kadi Housay depuis ɗo e Pikine. Wala gorejo Adama o, merci beaucoup. 78 116 82 38. Allo? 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 Oui, no wayi? Allo? Allo, oui. Oh. Merci beaucoup. 78 116 82 38. Ko ɗo mi salminta wonɓe ngorɓe no ndaarde Jama TV, wonɓe ɗo e HLM Grand Dakar, wonɓe Grand Yoff Liberté 6, wonɓe Parcelles Assainies, wonɓe ɗo haa e Yerakh, haa wonɓe Buntu Pikine, parce que ɓe jooɗi Médina, Rebeuss, Niayes Thiokel, fop fewndo no concentré e télé on ka Jama TV. Ɗo anndi Jama TV, ko mi wolanta on kon tun. Ake, ƴetten goɗɗo kadi ka ligne. Salamu aleykum. Assalamu aleykum. Ene, hannde ko Fulɓe Fuuta walla nodde ka ko njaagooɓe. Merci beaucoup, haray. En tout cas, l'action waɗi ko annduɗaa hoore ma hanki, c'est, mi anndaa ko ɗum ɗo wolorta. Bon, ƴetten goɗɗo ka ligne. Allo? Allo? Allo, oui. No wayi, na wala toon? Si mi faayaali ko président Malal ni. Ah, ko kanko tigi. Nala toon, hiɗon e jam? Jam tun, sina émission mon on no jooɗi moƴƴa noon. Merci, président. Annda sina ante noon ko menen Medina ga waɗanamo. Ah, no weli, no laaɓa, ko en gooto. D'accord. Aɗa mi salminay taw communauté guinéen on fof. E kala responsable jo e FDC jooɗiɗo Sénégal. Aɗa ko min Malal Bari gooto. Responsable jo cenɗe ɗen fof. D'accord. Haray ɓe gongo ɓen ta kon bukkol kulaar no juuti kono mo ɓucci o ka hoore Muusaydu. Haray e weltanike kala hewtunooɗo hanki ka stade. Soutenu organisation waɗaaɗo ɗon on. D'accord. Hiɗon anndi ka fewjetee toon si mo ma alaa toon. Ka ñaametee toon, si ka defetee toon mo ma alaa toon. Kala an heɓirta geɓal. D'accord, président, c'est-à-dire, so ngayno hiwraade, mi lanndo on goɗɗum, parce que hanki, 2 octobre ɗon, ko onon woni ka Haut Conseil à l'étranger jooni. Ko onon woni chargé l'organisation on. Mais avant que en ar ko feƴƴi Dakar hanki kon, yahen ko feƴƴi Lagine kon d'abord. Parce que Lagine on yii hanki CNRD on e l'action ɓe waawaali hawtude. Est-ce que onon ko on partan ɗum ɗon walla ko hiɗon contesti ɗum ɗon? Non, min kote ko feƴƴi ko ne kon. Min ko wiyami fewndo hannde ko fewndi Lagine ko ittugol sadakaaji. Naam. Torano feƴƴinɓe ɓe yo Allah yaafo ɓe. Naam. Yo Allah wallu en heɓen kutu kadi ko daraniɗen kon. Allahumma amiin. Min tigi tigi on anndi si goɗɗo woni ɓeyɗo. Hara piiji goo no woodi o mefiyoto e majji. Naam. Pour no waawira kadi wota bonnu pilaasiiji goo. Naam. Kono tigi tigi on no woni e feƴƴirde non. Wonaa fof welata. D'accord. Min ko mo mi lax, parce que min ko mo mi koosa, ko mo mi cimenterie. Miɗo anndi ko menen wona waañeede, ko menen woni e piyaneede. Ko menen wona jatteede. Ɗum noon mo inni, gonko ɓe inta kon, goɗɗo si tawi mo e nder combat on, o wakkiloto barmeeji goo, o wakkilo ŋaasanɗe goo. O torto Allah ko Allah yo foolu. Allahumma amiin. Haray ko ɗum ɗon mi waawi ko mi yewta fii ko fof ne feƴƴude Lagine kon. Kono noon ɓay ko Pulaar wonɗen e yewtude. Tawi tun woni on tii no anndi ko woni Pulaar kon, o nanay ko on tii wowli kon. Ok. Ok, président. Naam. Jooni ko honno woni chargé de haut conseil, organisation de haut conseil à l'étranger. Depuis, c'est-à-dire, ça fait 2 mois ni, gila ɗum ɗo ara, bureau on noma valida. Ça fait un membre de 21 personnes. Jooni noon, mi nani buy no inna hanki ko organise ɗon kon gila ɗum fuɗɗa, gila fête d'indépendance fuɗɗi, haa hannde ɗum sifa ɗum ɗo waɗaaka Sénégal ɗo. Donc, haray noon tigi tigi on, ko honɗum marɗon hanki ko yewton jamaa on ko feƴƴi kon, beru ɓe araali ɓen ɓe annda pourquoi hanno ɓe araali walla ko honɗum waɗno ɓe araali? Côté ko feƴƴi hanki kon. Haray vraiment mi weltanike kala wawnooɗo hewtude ton. Miɗe weltani kadi kala mo hettanooki arde, si tawi woni mo anni arde fii yeeso. Wota o aamu arde ko honɗum waɗi. Huunde ɗa naatira e mayre haray na bonkinagu ma. Naam. Hara ko fii faamugol laawi ɗin. No mi ariran ma naane noon, si tawii mo ma alaa ka wona e senndeede, mettay fii no heɓira geɓal. Ka deesidetee ton kadi, si tawii mo ma alaa nder ton, kara han si heɓa geɓal. D'accord. Donc, ko min, ko mi wiyata Guinéenɓe ɓen. Enen, le raasi wonɗo Lagine on fof wallindiren, enen en fof jogondiren. Ɓay mo bee no woodi mo faalana. Naam. No fof wallira mo faalaɗaa on. D'accord. Parce que so a ɓadondiraali e yimɓe ɓen, a yewtidataa e maɓɓe. D'accord. So a yewtidaali e goɗɗo, a wowondirtaa e makko. D'accord. So a wowondiraali e goɗɗo, o waawataa yaade ka ma yaha ka makko. Laapoy. Eɗen anndi, faalaaɓe ko faalaɗen kon no ɗuuɗi. Kono noon yimɓe ɓen gayni anndude ko honɗum woni goonga. Way, way, laapoy. Kono noon ma yaaden e jamaa on, pour yo woɓɓe ɓen kadi heɓu laawol no ɓadora en. D'accord. Hara en torike communauté men on. Mo bee heɓu confiance e ɗimmoojo mum on. D'accord. Mo bee ka woni o wakkilo. No heɓiren faaleeji men ɗin. D'accord. Haray noon fof yii ko feƴƴi hanki kon. Haray ɗen tori Allah kadi, yo Allah enen kadi ka men yo moƴƴu, wano leyɗe wonɗe takko ɗo ɗen fof moƴƴiri noon. Allahumma amin. Ɓay noon mo bee kadi ko toranto Allah ko mo wondi on e mo yiɗi on. Naam. Hara enen kadi ko torɗen Allah ko Allah okkan en mo yiɗuɗen on, e mo yiɗanɗen on. En piyata noon mo goɗɗo, en raɗotaako goɗɗo. Naam. Haray ko yer ɗum mi wonno ko mi watta ɗon intervention e on côté ɗon. Président. Naam. Haray e jeudi. Naam. Hiɗon ka émission ɗo. Awa. Jeudi 22 heures, si Allah jaɓi 23 heures. Haray ko yen wondu ka émission ɗo. Débatren fii o haut conseil. Débatren ko honno ɗum ɗon joƴƴinira e ko honɗum joƴƴinira. E jama on annda kadi ko honɗum wiyetee haut conseil à l'étranger, ko honɗum ɗum représente Guinéen ɓe ɓen. Si Allah jaɓi. Si Allahu lanɗo jaɓi. Naam. Haray jama on kala humpaaɗo. Emo heɗi émission on hannde. Naam. E yo kontin o heɗo émission on, si Allah jaɓi ko wiiɗaa kon. Naam. Mi yaaday e ko laaɓi poy. Inchallah. E Allah waɗi hikka on, on tigi memoyi ka tumbo ton. Naam. Si tawi yaadu ndu yahete yaadu yimɓe ɓen fow. E yaadu faale fow nden. Naam. Annde aaden mon no nder ton. Naam. Si tawi kadi ko yaago yaaduuji goo. Naam. On suuɗataake kadi ko woni nder ton. Janfa wonataa ton ka men woni. Inchallah. Si Allah jaɓi, sabu annabiijo, faale amen on ko enen Guinéen fof en jonnindir juuɗe no démocratie naatira e pays men on. Ah, d'accord, d'accord. Haray ko ɗum woni ko mi waawata waɗde ɗo comme message o saa'i ɗo. Naam. Mi acca auditeur ɓen jento ma ka télé ɓa fewn ɗo fof no jenti ma. Naam. Haray fof ya anndu no ndaarude ma gaɗa e gaani hay jiwo an on ɗo de. E Aissa Bari no ninnaɗa hino bela, hino bela. Aissa Bari. Ah, haray noon en salmini wano Bari Wakamo en. Naam. En salmini kala mo wakkilinoɗo hanki. Naam. Jokkuden e organisation surtout noon. Tête de file on wano Wuuri Calere en. Naam. E kamɓe responsable ɓe Basse Guinée, Haute Guinée, Forêt. Naam. Nicolas en foppo maɓɓe ɓe en salminiiɓe kamɓe kadi haray meɗen to, men yettoɓe ɓe ndaara télé on. Inchallah. Merci beaucoup, aray e meɗen heɗi on. Merci, Président Thiamala Bari Bantignel, président de l'association de la sous-région à Dakar, résident à Dakar. Et merci aussi le Sarcel, l'organisation kadi, ka représentant guinéen à l'étranger ɗo, ko kamɓe sarsi ka organisation. C'est pour cela, si Allah jaɓi jeudi, ɓe aray ɗo, ɓe jooɗo, ɓe tolano en ɗo, ɓe wowlana en ko honɗum woni de Haut Conseil on, ko honɗum woni président. Allez, Laksi Bambe to hanki kamɓe CNRD on, ɓe wi no ɓe hawta golle. Est-ce que ko pour ɗum ɗon walla no ko ɓe waɗi ko moƴƴa? Allez, ƴetten goɗɗo ka ligne, 78 116 82 38. Allo? Salamu aleykum. Wa aleykum salam. On jaaraama de. Hiɗon e jam no marsude? Alhamdulillah. Allo? Allo? Ok, merci beaucoup. Waray kala sa faala yen yewtu, e télé ma on a ɗuyta e mo seeɗa, walla wawa pottade télé on seeɗa, parce que haray an a yiitata ko nder ton. Donc, allez, ƴetten goɗɗo ka ligne encore. Allo? Allo? Allo, oui. Bela Aissa Bari no ɗo. Ah, jonde lan Aissa Bari. Bela. Aissa Bari. Kala mengo, ko nodditata. Ko lundi. Ko lundi école uddata? Hihi. Ah, d'accord. A noddanana kado. Ah, mi waɗante kado, na? Mi jangi moƴƴa ka. En kan, sa jangi moƴƴa, mi waɗante kado. Allo? Allo, Bela. Yo. A jaaraama. Hiɗa e jam? Hihi, no marsude. No marsude buy? No ɓutti, no ɓuuɗi. Moƴƴa non. Marsude. Ɓe jam. Ah. Nala tan. No wayi toon? Allo? Allo, oui. D'accord. Allo? Allo, oui. DJ Bela, ça va? Ça va, ɗa e jam? No welde. Alam kombo. Mariam Ba, émission o no weli moƴƴa. Merci, Mariam, ɗa e jam? Jam tun, alhamdulillah. Yo, merci, merci beaucoup. Ouais, allo? Allo, oui. Allo? Allo, oui. Awa, ko pay ko wonno hiwrade ma nani? Awa, awa. Merci beaucoup, merci Aissa Bari, merci Mariam Ba, merci kala pay ko onon fop wonɓe ɗon ɓe. Mi salmini on, vraiment mi salmini on, moƴƴa mi salmina Safiatou kadi, première dame on, kanka ɗo salminama. Salminen kadi terre à terre, Mamadou Wuri. Kanka ɗo salminama, salmina baay makko, salminen ɗon, comment on dit, dal wonɓe toon ɓe fop, mi accali hay e gooto, yandi kala mo mi yejjitinde mum, wota o ɗumanno, wota o seyti. 78 116 82 38, goɗɗo ka ligne kala toon. Ok, merci beaucoup. Haray toujours ko ɗen, kono mi wodirani noon ka Laksi Bambe to. Parce que CNRD on wi fo yo waɗu feeto kalum. Laksi on wi non. Est-ce que ɗum koko moƴƴi noon? Walla Laksi on ko ɗum faala? Allez, ƴetten goɗɗo ka ligne, mi annda e jooni. Allo? Allo? Allo, allo? Merci beaucoup. Nanen mi yi image sijjo mo annduɗa hoore ma, DJ Wuri kon ko président Mala Wolta ton. Ɓe o waddani lan image mo annduɗa hoore ma kon feƴƴi e Sadio Mar en tant que professionnel. C'est ça, Jama TV. Si tawi tun a yewde goɗɗo hunde nden, ko ya hunnu ko yewɗen ko woni goɗɗum waɗa, woni goɗɗum waɗaka. Parce que goɗɗum woni fii vraiment goɗɗum. Haray meɗen weltani jama on fop, meɗen tori. Kala ko événement waɗata, woni jogiɗo mbuuɗi, woni on ala mbuuɗi, menen ko teddungal ngal men landiti. Teddungal ngal ko honɗum? Windane télévision on lettre, adresse on PDG on, walla déjà adresse on DJ Bela, mi aray mi jonna PDG on, o valida, mi nodda on, mi yeeto on ko ni men yarata. C'est pas question de l'argent, mais kala ko men heɓiri teddungal, hay ko men heɓanta hoore amen paasi men yahay. Allez, Laksi Bambe to antu CNRD hanki élection. Allo? Allo? Salamu aleykum. Wa aleykum salam. Jarama ala toon. Hiɗon e jam no marsude? Yettude Allah, alhamdulillah. Ɗa noddanmi honto ɗa inne honno? Kolda. Kolda? Oh. Ɗa ndaarde émission on Kolda? Kolda ni, ni. No, honto e Kolda wonɗa? 6 kilo. Ene, le 2 octobre on hanki, a yiino ɗum ɗo feƴƴiri, ko ɗum marɗa ka wiya ɗon hankadi? Ah, ka 2 octobre. Ah, tigi tigi o wiyata ni ko Jean Laxon nani. E si an kadi a d'accord ko Laxon waɗi kon? Laxon ko waɗi kon, ɓe holli tigi tigi jaala ko ɓe laxi démocratie, ɓe faala e démocratie ñiini. D'accord. Sabu force mobilisation mo ɓe waɗi on, no ɗum ɗon force ɓe jama ɓe weltanama moƴƴo. D'accord. Wallahi ko gonga ɗum ɗon. D'accord, d'accord. Kon ɗum marɗa ko yewta heddiɓe ɓen, ɓe d'accord ko Laxon waɗi kon? No, ɓen ɓe d'accord ko Laxon waɗi kon, ɓen ɗon haray kamɓe kadi opinion maɓɓe on ɓe jogiti ɗum ɗon. Kono wano min d'accord ɗo ko Laxon waɗi kon. Min miɗo waɗi, miɗo anndi tun Laxon nde ko ala ko démocratie liɓu. Démocratie noon nde arta tan wowto ko fof ƴettitata. So tawi wiyama fête indépendance no waɗde. Haray wona yimɓe tun ɗo yaltude ko fof, ɗum yaltude waɗa fête, parce que ko hawti da fof hawti. Si tawi Laxon waɗi mobilisé, ke haray ko sabu anndugol fête on ko fuuji, ko mo kala no droit waɗirde ko anndina ɗum ɗon. D'accord. Ay hanki ay min tigi ɓe toon kam woni ga moƴƴo kasala. Est-ce que hanki onon on waɗi toon fête ngo mono? Non, min ngon mi waɗi fête toon kam woni ɗo moƴƴa, parce que miɗo joginoo dono kummi gornino, mi yalti miɗo ndaarde min kadi tigi tigi dal. Tawi miɗo convaincu ko Laxon woni waɗde ko, miɗo encouragé ɓe kadi. Mais pourquoi onon Kolda? Wona kamɓe tun, miɗo encouragé commune ji ɗin Conakry fof mobilisé ɓe won Laxon mobilisé ko ni, parce que démocratie wona Laxon tun. Si hannde, hannde si sariya e ko wiyetee kon fof no ɗaɓɓeede si kono e lagine heewi ko wona Laxon tun anndata ɗum. Mais onon Kolda ɗon ɗuuɗi toon fof Guinéen ɓe moƴƴano toon. Fii on ɗum on organisé aɗo onon kadi toon waɗɗon hay si ko concert walla waɗɗon soirée walla waɗɗon. Inchallahu, inchallahu, min ndaara e sima mboɗo, parce que meɗen heewi ɗo ko wiyata kon ɗo e Kolda e Sédhiou ɗo hakkunde e ɗo e Kale Amtidji ɗin fof ɗo yimɓe Guinéen ɓe no heewi tejjele e warno. E ndin on firyaade meɗen heewi ɗo moƴƴa, mais min ɓurta e anndude kono min waawata mobilisé de tata min waawa nde woti sifa o yewti, e min waaway e mobilisade da hay sina sifa ɗum kadi. Jooni, min ni, iɗa anndi jooni no woodi sarsiɓe Guinéen ɓen fof wonɓe Sénégal ɓen. Après, si émission on gasi, mi ƴettay, wuuri ƴettanammi numéro ma on ɗon, mi jonta numéro ɓen ɗon on. Ko ɓen ɗon sarsi kala ko wiyetee l'organisation de affaires étrangères on Sénégal ɗo. Après, so noddi ɓen ɗon, ɓe yehi toon, ɓe proposé kamɓe kadi le président de haut conseil on e ambassade on. Hara si fête indépendant ko ɗum ɗo hewti, yaajay Kolda, Kédougou, et cetera, ka ɓe organisé. Donc, hara fof, hara enen kadi, piiji men ni yaajay quoi, no waɗi noon pour no démocratie on ñiiɓira nani. Voilà, voilà, voilà. Merci beaucoup. Ko clip o mo faalɗaa mi hokke depuis Kolda? Hein? Clip o mo faalɗaa mi hokke ɗum? Ɗo ni. No, mi nanndaa ɗum, parce que tawi wuro mi ara ziyara on, saare Mansa, parce que miɗo tawini a wiyano nde ñande ko ɗo jeeɗa honno, ka monsieur le maire Sali. D'accord. Eh? Mi nanaali ma moƴƴa. Min mi ziyara on saare Mansa, mi nanno ɗo ñande ɓay nan mi ari ko ɗo jeeɗa honno, walla hiɗa annduno toon ni? No, mi anndaa toon, kono noon mi yehi Kolda moƴƴa, mi yaaydi e Mama Saliou Sow Kolda. Ah, mi yehi Kolda, mi yehi ka Mama Saliou Sow, opposant jo Guinée, opposant jo mo Kolda wonɗo toon on. Miɗo, si tawi ɗa anndi mo, kanko ko kanko woni maire commune de Diallambere on fewndo. Diallambere, exactement. Donc, toon mi yehi Kolda ka makko, kono ko mo Mukki kanko, Mukki, ɗa anndi Mukki ka? Ha, kanko mo toon. Kono noon himo darni Kolda ka fewndo police ɗa, naatugol ka hôtel ɗa. Sa jippori ɗon de à 100 mètres tun a yiyay galle makko ɗen ɗon. Ah, ok, ok. Ah, ɗon miɗo anndi ɗon, mi yehi ka Mama Saliou Sow ɗon. Ok. D'accord, mi weltanike ma nani. Ok, ok, merci beaucoup. Merci beaucoup. Voilà, on yi télévision on no partout min ɗon e nder Sénégal, Kolda, Kolda naaɓe fof salminaama. Parce que c'est pas la première fois, hein. Jama on nodda e lan partout, ɓen lan bela meɗen ndaade télé o. Mais pourquoi? Ah, min mi faamaali o télé de, ayna jinna woni mo naɓude, jinna. Hein? Kala télé on jooni woni no sorcier jooni. Voilà, merci beaucoup, aray mi artay. Si tawi goɗɗo alaa ka ligne, mi salminay jama on fof. Merci. E Sanusi Masi. Sanusi Masi fewndo no ƴetti anniversaire DJ Bella on waɗi mo en mai. Merci beaucoup, Sanusi Masi, giɗo Karim Souley. Hannde mi anndaa si mi hokkataama Karim Souley goy. Ok, si feƴƴi ɗon en salminay jama on fof. Mi anndina on le 3 décembre, l'anniversaire Ndaaru Yiɗa. L'émission Ndaar Yiɗa. Mi ƴetta goɗɗo ka ligne. Allo? Allo? Allo, oui. DJ Bella. Joolil. Honno koy? Wallahi no muñña. Ɗon e jam? Alhamdulillah, ko hombo? Ko Alassane Ly. Alassane Risis. Ly. Alassane Ly. Yettaɗo Ly mo Mali. Eyi, mo Mali, Madina Wora. Madina Wora. Oui, oui. Alassane. Naam. Min ka l'action waɗi kon hanki. CNRD on wi ɓe fof woni nokku ngootu. L'action wi waɗata ɗum. Oui. Kamɓe kadi ɓe waɗay ka maɓɓe kon. Ɓeya sunni ɓe lakkere musin haa ronki. Eyi. Tawi ma ɓe waɗa ka ɓe wi kon. Est-ce que an ɗa d'accord ko ɓe wi ko ɗum ko fii démocratie non? Way, min an d'accord ɗum non à 100% ko l'action nga waɗi ko, d'accord ɗum non à 100%. Ɗa d'accord? Oui. D'accord. Koko CNRD waɗi ko woni a d'accord a? Kono noon ko ɓe waɗi ɗon ko woni mi d'accord a, parce que ko ɓeyɗa ko randugol hommage maayɓe ka lasso Allah ɓe mbaɗi haa ɓe yaari Bambi to. D'accord. Oui. Ok. Ɓeyɗa noon ko ɓe waɗi ko haaju maɓɓe ɓe waɗi ɗon. CRD ko waɗi ko haaju maɓɓe waɗi. Enen kadi gonga ɓe yawɓe ka lasso Allah ɓe ko ɓen noon jama waawi yaadde mum quoi. Non, sincèrement hanki dey ɓe motivi ke nani. Vraiment wakkilaare buy waɗi. Min dal ko ɓen noon mi wonɗi yaadi quoi. Ɗo min ni. Mais est-ce que si o détermination waɗi ni hay ko jour gooto? Oui. Est-ce que ɗa hooli CNRD ɓe waɗata ka jama on faala ko? CNRD. Si tawi woniri ni détermination l'action ko waɗi hanki kon. Si woniri ni ɓenni ko ma Dumbuya waɗa ka ɓe faala ko, ko Guinéen faala kon. Est-ce que ɗa hooli ɓe acceptata? Non, non, ɗo hooli ɓe acceptata ɗum. Parce que andi ko fiyon ɗum? Hay si manifestation waɗama, a yiyata yimɓe no yaltiri ni. Oui. Mais ndaari hanki motivation, ay nay fewndo ka Sellu iwayno ga, hoota Lagine ka campagne. A faami? Mais est-ce que si jama on yaltiri ni, wi'i non, ko ɗum ɗo men faala, est-ce que, comme ɗo hanki non, parce que ay hanki, ko ɓe gerdi ko fof ɓe wanno ko ɓe faala ko. Voilà, c'est ça mi woni wolde quoi. Oui, oui. Voilà, d'accord. Normalement, man, min dal vraiment. Si mi sañoon en fof, Guinée en fof wona e huunde wootere, mais en fof wata wonde huunde wootere, parce que mo ɓeeyo jikku mum quoi. Ouais, ouais. Mais pour le moment, Guinée woni pecce ɗiɗi quoi. Kilima, min ko mi faami kon quoi. D'accord. Nde fedde woni fedde UFDG, nde woni fedde, on jewte CNRD. Donc ko tortoɗen, yo Allah no wallu en fof wona huunde hawtude wona huunde wootere quoi, walla en Allah okka en Cellou Dalein o laamu sabu Nelaaɗo Mamadou, inchallah, ko ɗum no faalde. Merci beaucoup. Ouais, bye. D'accord. Haray ko okka noon Sayfo noon. Sayfo, mi okkete mo fin d'émission nan. Ok, haray la yettima ko. D'accord, merci beaucoup. Ok, allez, bye. 78 116 82 38, 78 116 82 38. Samedi le 3 décembre, anniversaire DJ Bella Joli, ɗum ko Ñaani Night, anniversaire l'émission Ndaaru Yiɗa waɗo tous les jeudis, 22 heures, 23 heures, jeudi prochain, si Allahu lanno jaɓi, jeudi aroɗo, ko président Malal woni ka plateau ɗo, ɓe anna en, parce que ɓe nomama poste mon ɗawro ma, Guinéen on, woɓɓe hara no moni, gonga o a moni. Allez, salamu aleykum. Allo? Allo, oui. Jarama, ɗay jam? Oui, je vais très bien. Et toi, comment tu vas? Alhamdulillah, je vais bien moi aussi. Oui. Comment tu vas? Bien, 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 et très bien. Je veux, je veux que tu me mets un clip. Quel clip? Clip. Quel clip? Le clip qu'on appelle qui Abdallah. Clip qu'on appelle Abdallah. Oui. Qui a chanté ça? Et tu vas fêter ma fête d'anniversaire le 31 décembre. Non, attends, tu fais un anniversaire le 31 décembre? Oui. Où? Allô? Allô, oui, je t'écoute. D'ailleurs, tu m'appelles de où? Moi, je fête mon anniversaire le 31 décembre. Tu m'appelles de où d'abord? Tu es où actuellement? Oui, moi, Moi, je suis à Grand Dakar. Ok, d'accord. Tu fais ton anniversaire le 31 décembre. Oui. Joyeux anniversaire, ok? D'accord. Tu m'as invité, non? Quoi? Tu m'as invité? Je n'ai pas entendu. Est-ce que tu m'as invité à ton anniversaire? Oui, je t'invite. Merci beaucoup, il n'y a pas de problème. Comment tu t'appelles? D'accord. Quoi? Ton nom, c'est comment? Moi, c'est Masratoulaye Ba. Ramatoulaye Bari. Ba. Ba, d'accord. Ramatoulaye Ba. Je vais te donner à ma sœur jumelle. D'accord. Aînée. Juel? Oumou Franc. Sade lan. Allô? Allez, merci beaucoup. Ramatoulaye Ba, depuis Grand Dakar, joyeux anniversaire, wo le 31 décembre, woni anniversaire makko on. Donc, weray mo invité mi, min tun non kadi o invité, si Allah jaɓi, mi yahay. Ok, haray mi andina le 3 décembre ko anniversaire émission Ndaaru Yiɗa waɗaɗo ɗo e Jama TV, waɗano ɗo GDP TV pendant 8 ans, duuɓi 8. Ko e ngal mun mo feetande, si Allah jaɓi, ko ñaani nayi ɗum watta. Donc, haray lan toli communauté guinéen on fop, papa de l'événement on, ɗon andi ko mbo mi waɗi ɗum, ko surprise mi falno waɗde. Papa de l'événement on ko monsieur Malal Bari Bantingel. Ko kamɓe woni papa de l'événement de l'anniversaire on. Ko surprise mi falno waɗde, mais ma mi anda jama on, ko kamɓe woni baaba muraadu ndu. Ƴetten goɗɗo ka ligne. Allô? Allô? Merci beaucoup. A ɗuyte e télé on seeɗa, wawi famondirde le 3 décembre, kono mi wari noon le 24 décembre, ɗon andi ko nouvelle génération woni adde Mamed Junior Anticrési. Le 31 décembre, ɗon andi ko Bagada Wonson woni arde wonde Bineti Mali ɗo e stade Iba Mar Diop, organisé festival fi fop, organisé par Alliance de la Sous-Région. Allez, ƴetten goɗɗo ka ligne. Allô? Allô? Merci beaucoup. Information no waɗi ɗo, bon, mi yeyta e moƴƴa. Mi nani woɓɓe nana e Sadio Man no yani, e Sadio Man ɗo eni, ay, ka conservateur yanali dey. Ko piihun gokkunni, ko miirun seeɗa, mabbiti takko, ko jama on ɓartuno ɗon, ko ɗum ɗon yani. Teddungal le mon, ko heddino kon no ɗon, hay fuu si waɗali nder ton. Allez, ƴetten goɗɗo ka ligne. Allô? Allô, oui. On jarama, ɗon e jam? Jam tun, ko mi ɓeyditay ɗon seeɗa rek woni hande ko ko. Na? Min ko fal ɓeydude ɗon seeɗa rek, ko yona yewtede kon seeɗa. D'accord, hi, joni ka laksi Bambe to. Voilà, fii ka laksi Bambe to, wonno ɓe yaltiri noon hanki. Ɓuri ɗum ɗo wo ko ñande président Cellou Diallo artuno tournée makko 2020, le 25 septembre 2020. Mais pourquoi noon si manifestation waɗi yimɓe yaltirta noon? Joni ko ɗum noon ɓe duwa anndutude, si tawi wiyama joni ko laksi ko démocratie o, si tawi ko ɗo jama no toro yaltugol maximum, wano ɓe yaltirno hanki walla ɓuri noon. Par ce que andama ɓe wawi yaltude. Ouais. Yaltugol ngol ala, si ɓe yalti, ɓe wi ko ɓe wi ko hara e laamu ngun tenoyta ko ɓe wi ko. Si ɓe wi goɗɗum laamu ngun yo goɗɗum, si ɓe yalti no ɓe yaltiri ni, no ɓe andira yaltirgol ni, wallahi laamu ngun rewa e laawol. Mais fii honɗum, fii honɗum non an hiɗa jaɓi ko, ɗa jaɓi ko l'action waɗi kon? Miɗo jaɓi, miɗo jaɓi ko l'action waɗi kon. Fii honɗum, par ce que déjà wonɓe ɓen e woɓɓe ka laamu ɗo fof ko annduɓe l'action tun ɗo, ɓe annduɓe l'action no woni waɗirte, kono koye faala rek waɗde filtreji e waɗa n'importe, donc a sandi ginen no yiɗi affaire ngenaari quoi. Ko ɗum waɗi, sina ɗum, si mafi noddama ɗo, sina ara laamu ngun yew soɓe e noppi woɓɓe goyno ɗum, o jonni woɓɓe mbuuɗi ka quartier ji ni, si ɓe yalti ɓe ndara goɗɗum, ko ɗum watta, haa ɓe hatta ɓe jaɓa ɓe buy yalta quoi. Mais si fof yaltiri ni ara, ɗum ɗon wonna laamu ngun déranger ɓe moƴƴa, par ce que ɗen anndi buyno ka gouvernement ɗon ni, ni ko wonno ɓe ancien combattude, e sifo ma ko ɓe jokki ɗon ko, n'est-ce pas? Ouais. Hay si mi haalani nde maɓɓe. Dañ. Ok. Ɗa nodda mi honto? Kolda haa jooni. D'accord. Kolda naaɓe, mi weltanike ma nani? Ok, ok. Merci beaucoup. Voilà, DJ Wuri, nane mi yiɗa ɗon image ka final, entre Moyen Guinée e Basse Guinée. Basse Guinée woni ko pi Moyen Guinée. Voilà, si tawi dey mi fayali. Ka ko Moyen Guinée woni ko pi Basse Guinée. Donc, non. Voilà. Allez, ƴette goɗɗo taw ka ligne. 78 116 82 capanɗe jelu. 38. Allo? A yehi? A yehi grand? Ok. Merci beaucoup, haray kon ɗum addanan ɗon image on. Ndaare, si tawi wona disponible, tu me donnes une clip. Acca, ƴetten taw goɗɗo ka ligne. Allo? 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 Oui. Allo, ɗa e jam? Antuna. Alhamdulillah. Ɗa nodda mi honto, ɗa inne honno? Nodda ma Medina. Medina, d'accord. Hanki a yii ko waɗi kon Conakry entre l'Action e CNRD on. Est-ce que ɗa d'accord ko l'Action waɗi kon? Ah, alan d'accord e maɓɓe. Ko fii honno d'accord ɗa? C'est laamu ngu. Miɗo heɗi ma goy. D'accord. Merci beaucoup. 78 116 82 38. May ndaren image ko feƴƴi hanki stade Omar Diop kon, ka ballon, ka jonnugol trophée on. Parce que ɗon anndi si président Mala Bari Bantengel organise goɗɗum, ma men daro haa huunde nden wona à 100%, wonata hay 99%. Merci président Thiam Mala Bari Bantengel. Ɓe wi noon bientôt tournoi ambassade on kadi, kala faalaɗo yo participe. Si tournoi ambassade on wonaali, tournoi sous région on wonay. Voilà, ƴetten goɗɗo ka ligne. Allo? Allo? Allo, oui, on jaaraama. Hino e jam? Yanto naala toon. Alhamdulillahi. O, min kala intervention fii no ɓe yalti noon hanki Bambeto, no jama o yaltiri fii fête indépendant o. Est-ce que aɗa d'accord ko ɓe yalti kon CNRD waɗi feere, ɓe waɗi feere, aɗa d'accord ɗum? No, ɗon on mi d'accord. D'accord. E haray noon so yii yaltiraama noon hanki. Ko parce que alaa ka felleede. Tawi jooni woni heen ɓe inni yo yalte hara ko manifestation pacifique. Jama o yalta haa yimɓe ɓen fof welto. E kono so yii yimɓe ɓen alaa yalde ko wareede woni jama o ronki jooni ko wara kon no ɗuuɗi. D'accord. E haray ko ɗum ɗon CND noon, CNRD kadi noon ɓe watta élection parce que ko ɓe wanno kon fof ɓe tourni, ɓe yahno ka berɗe Bambeto ɓe wulli. Ɓe inni wo ko feƴƴi kon kadi wattata. D'accord. Jooni noon haray ko en toro Allah kala laamoto Lagine hara ko yo ɓuttin hara o laamota leƴƴi leƴƴi. O golla leydi ndin fof wona neene gooto baaba gooto, en tori Allah yo Allah jonnu mo laamu ngu. Allahumma amina. Haray min weltanike on, ko min parti émission mon Jama TV, meɗen ndaara mo depuis Grand Yoff. On jaaraama moodiɓɓe Grand Yoff, miɗo weltani on. Haray min salmini, yo Allah naw télévision o yeeso. Merci beaucoup grand moodi, miɗo weltani on moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa. Ok, merci beaucoup. Merci beaucoup. Jama TV, cœur de l'événement. Goɗɗum no, mi yii image on goy. Régime. Donne-moi l'image, s'il vous plaît. Parce que Notre pays, la République de Guinée, célèbre aujourd'hui, 2 octobre 2022, le 64e anniversaire de son accession à l'indépendance. C'est une date importante pour nous tous. Cette année, le Conseil des Guinéens du Sénégal a eu l'honneur d'organiser cette fête sous le haut patronage de l'ambassade de la Guinée au Sénégal. Cette fête est comme un facteur de cohésion sociale dans un contexte de paix qui offre l'occasion à chaque Guinéen de réfléchir sur notre culture et qui participe à l'effort d'édification de la conscience nationale. Mais aussi le percevoir désormais l'avenir de la Guinée en termes de destin commun. Notre culture incarne identité collective, permet de sauvegarder nos valeurs de civilisation. Après le vote historique du 28 septembre 1958, qui a précédé notre indépendance le 2 octobre 1958, la Guinée a été le premier pays indépendant d'Afrique francophone. La nouvelle génération est fière de son histoire. Fière de son histoire, avec une autre ambition de participer activement à la construction d'une république souveraine. Consolider notre état de droit dans un pays apaisé et confiant à ses valeurs de progrès et de justice sociale. Une occasion de rendre un vibrant hommage au père de la nation, le feu président Ahmadou Sékou Touré, qui a su mener notre pays vers l'indépendance avec la phase. Nous préférons la liberté dans la pauvreté qu'à l'opulence dans l'esclavage. De 1958 à 2002, La Guinée a connu cinq présidents de la République qui, à tour de rôle, ont tous œuvré pour la consolidation d'un pays solidaire, uni et responsable. Nous leur rendons un vibrant hommage. Chers compatriotes, la Guinée a mis en place un conseil de Guinée dans chaque pays de la diaspora en 2018. Mes remerciements sincères au premier bureau du conseil élu en 2018 qui vient d'achever son mandat en 2022. Le nouveau conseil dont j'ai la charge de diriger la présidence est un organe de consultation, de concertation, de conseil et de suivi de l'application de la politique du gouvernement en matière de gestion de la diaspora. Il est sous la tutelle de l'ambassade. Il est composé d'un cocktail de compétences au nombre de 21 membres que nous félicitons aujourd'hui et encourageons pour les sacrifices que vous y consentez pour la réussite de nos activités. Nous y travaillerons tous ensemble, malgré nos différences, nos origines sociales, nos origines politiques. Nous devons tous avoir en cœur l'amour de notre maison commune, la République de Guinée. C'est occasion pour nous de saluer l'effort collectif de l'ensemble du personnel de l'ambassade, particulièrement le ministre chargé d'affaires, pour l'accompagnement, l'encouragement du bureau du Conseil, mais aussi l'organisation de cette fête nationale que nous célébrons aujourd'hui. Chers compatriotes, c'est aussi le lieu de rassurer les Guinéens du Sénégal de notre détermination d'être au service de la diaspora pour qu'ensemble nous assurons mieux être pérennes et de créer les conditions favorables de vie de nos compatriotes. Au nom de l'ensemble des membres du Conseil, nous remercions les autorités et le peuple de la République du Sénégal qui a toujours été un pays d'accueil pour les Guinéens, le pays de la Teranga. Un pays où nous nous sentons bien comme chez nous. Nous nous sentons bien chez nous. Merci au Sénégal. Distingués invités, chers compatriotes, nous vous souhaitons tous une bonne fête de l'indépendance. Vive la République de Guinée en paix, toujours plus unie, plus libre et plus prospère et fraternelle. Que Dieu bénisse la Guinée. Vive la Guinée, vive le Sénégal, vive le président Macky Sall, vive le président colonel Mamadi Doumbouya, le chef suprême des armées. Merci. Merci. Voilà, Bella. Mesdames et messieurs les membres du personnel diplomatique, mesdames et messieurs les membres du personnel technique de l'ambassade de Guinée à Dakar, monsieur le président du Conseil des Guinéens du Sénégal, mesdames et messieurs les membres du bureau du Conseil des Guinéens du Sénégal, mesdames et messieurs les membres des différents bureaux de coordination régionale, chers invités guinéennes et guinéens, c'est avec une grande joie que je m'adresse à vous aujourd'hui à l'occasion de l'Independence Day de la République de Guinée. Permettez-moi de vous remercier pour votre déplacement, de remercier aussi au nom du gouvernement de la transition dirigé par le colonel Mamadi Doumbouya et au mien propre, le président Macky Sall et le peuple frère du Sénégal pour la qualité des relations de nos deux pays. Au Sénégal, la forte communauté guinéenne qui y réside se sent comme chez elle. Preuve de l'entente qui existe entre ces deux peuples depuis des millénaires. Nous exhortons les Guinéens à davantage respecter les lois et règlements en vigueur au Sénégal. Mes chers compatriotes, la construction durable de toute nation reste enracinée dans l'histoire, une histoire que la conscience collective a le devoir de renouveler à chaque occasion majeure de la vie nationale en y tirant les enseignements nécessaires et utiles pour l'avenir. C'est tout le sens du 64e anniversaire de la République de Guinée. Notre pays a accédé à la souveraineté internationale en 1958. Au-delà du symbole de cet événement historique, l'indépendance, c'est la liberté, certes, mais surtout le choix de l'unité, le désir d'appartenance à une même nation, le commun désir de vivre ensemble, le choix de l'unité et de la responsabilité individuelle et collective face à cette nation, notre nation à nous, la nation guinéenne. La liberté ne devient véritablement acquise que lorsque nous en faisons un pari ambitieux, celui de la volonté inébranlable d'aller aussi loin et toujours vers le progrès économique et social pour un bien-être durable. Cet héritage des anciens nous engage donc à tenir haut le flambeau de la liberté, de la paix et de l'unité nationale. La fête de l'indépendance cette année intervient dans un contexte de transition devant nous ramener à l'ordre constitutionnel. Organisation d'un scrutin référendaire, six, élaboration des textes de lois organiques, sept, organisation des élections locales, huit, élections législatives, mise en place des institutions nationales issues de la nouvelle constitution. L'organisation, enfin, de l'élection présidentielle. Cet agenda est adossé sur les cinq valeurs du CNRD. Un, la rectification institutionnelle, avec pour objectif de bâtir des institutions fortes et légitimes garantissant la mise en place d'un État de droit. La refondation de l'État pour moraliser la vie publique, responsabiliser l'administration et restaurer l'autorité de l'État. Le rassemblement pour conduire les affaires publiques avec la participation des composantes de la nation, y compris les Guinéens de l'étranger, à la reconstruction républicaine. Quatre. Voilà, merci beaucoup wonɓe ndaarde Jama TV, merci beaucoup. Haray vraiment ko ɗum ɗo feƴƴi e stade Iba Mar Diop hanki, le 2 octobre l'an 2022, le 2 octobre 1958, le 2 octobre l'an 2022, ça fait 64 ans. Haray ko ɗum ɗo woni gila Lagine hetti hoore mum, woni duuɓi 64. Hanki ɗum ɗon feetaama e aduna Allah on fof. Ƴetten goɗɗo ka. Allo? Allo? Voilà, haray donc ko ɗum woni ɗuma on. Haray merci beaucoup pour les organisateurs. Président Malal Bari Bantuñol woni ko organisateur, ko kanko jonna ka charge, ko kanko woni président commission, l'organisateur de Haut Conseil à l'étranger. Donc ɗum ɗon noon no représente Gambie, Guinée-Bissau, Cap-Vert e Sénégal. Ɗum ɗon hiɗa anndi si ɓe hewti jinndugol finno to annday président Malal hari ɓe heɓaali poste kono e ngal. Duwaaji ɗi jaaborike on. Ƴetten goɗɗo ka ligne. Allo? Allo? Allo, oui. Allo? Allo, oui. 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 Ça va? Ça va bien. Ko DJ falanda, DJ. Hombo? DJ. DJ hombo? Ko DJ de wonɗa woldude ɗo? Ane. Ah. Ay. Ko min Alpha Ba. Alpha Ba, no wayɗa e jam? Jam to marsude Allah toon. Alhamdulillahi. Hanki a yii l'action ko waɗi kon? Est-ce que an ɗa tawa ɗum ɗon, ɗa tawti ko l'action waɗi kon, ka tawta? Miɗo tawti ko l'action waɗi kon. Miɗo woni fii l'action kadi ko wonani kon haray fof, haray ɗum noon gonko ɓen ta kon haray ko ɗum on fof haray miɗo wonanda l'action dal. D'accord. Eyyi, Alpha Ba wonɗo ha Colobane. Alpha Ba depuis Colobane. E Colobane, oui. D'accord, Alpha. Ok, jooni ara mi weltanike ma Alpha, moƴƴa nani? Non, ok, d'accord, merci beaucoup, merci. Merci, Alpha. Kay ko hunde wotere ka, vraiment kay ko Guinée mi kay organise ɗo kon, ɗo kon kay ɗum kam vraiment menen mi yawno sama e weltorde ɗum moƴƴana seeɗa, ara yo Allah ɓeydan kadi wonen jokkondiren, wonen neene gooto, baaba gooto, tentin noon. Torɗen Allahu lanɗo, enen kadi yo Allahu lanɗo wallu en, Kala walloowo Lagine, haray Allah walla mo o laamano e Lagine, wona en président Lagine hara ko civil jo. D'accord, d'accord, d'accord. Merci beaucoup, Alpha. Eyi. Merci, mi weltanike ma. Eyi, haray miɗo faala on okka lan si tawi no waawi wonde, si wonta problème, Ceerno Mamadou. Non, hay fof si wonta ɗo problème, ɗo ko fof ko jam. Eyi. D'accord, Alpha. Hara mi hokkani ɓeyngu am Mariama Ba. E ɓiɗɗo am on Aissatou Ba. D'accord. E ɓiɗɗo am on Mamadou Youssou, Mamadou Youssou Ba, e Adama Baylo, Mamadou Saliou, e Safiatou Tolajo am on. D'accord. Eyi. Merci beaucoup. Kala heɗitiiɗo lan, kala wonɗo an heɗitaade, hara miɗo hiwro, mi salminama lande tawi ni tan wala makko, mi tan wala, hara mi salmini an kam moƴƴana seeɗa, yo Allah ɓeydu émission o yaara yeeso. Allahumma amina, miɗo weltani on on kadi. Ko gooto, vraiment miɗo weltani ma buy, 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 ñande ñande arɗo e lendi ma ni, mi ndaarɗo wallahi. Merci, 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 mi weltanike on. Eyi, vraiment, hiɗa weltana, hiɗa jarna, vraiment. D'accord, d'accord. Merci beaucoup, monsieur Mamadou Alpha Ba. Merci, mi weltanike on depuis Colobane. Vraiment, ko en gootum, ko enen hawti, ko enen o neene, ko enen baaba. Donc, ko enen hawti neene e baaba. Donc, haray, avant tout d'abord, ka régime, kono no mi wotani on noon, l'anniversaire, hootiren, l'anniversaire Ndaaru Yiɗaa on, ko le 3 décembre, si Allah lan on jaɓi, haray lan nodditi foppu ñaani. Donc, on yii vidéo ji ɗin, ko rewɓe woni waɗde kon, e soutenugol anniversaire on. Déjà, woɓɓe waɗa vidéo, haray mi anndaa ɓe, ɓe buganoo lan. Ceerno Mamadou waɗi vidéo mum, o mi lansa mo e ɗe balɗe. Tati Tati waɗi vidéo mum, o mi lansa mo e ɗe balɗe. Mino ya beaucoup de artistes, Khadija Bari, Binet Mali, Pop Bush, si Allah jaɓi, mi lansa ɗum e ɗe balɗe, ka réseaux sociaux fof annda anniversaire, na petit quelqu'un. Allez, ƴetten goɗɗo ka ligne. Allô? Allô? Allô, allô? Merci, haray, donc, oɗo waɗa après. Donc, an non émission men on déjà feƴƴiri 17 minutes. En feƴƴiri ɗo, ko ɗum woni, ko 2 minutes fewndo ɗo feƴƴirɗen, parce que ko, voilà, ƴetten kadi goɗɗo ka ligne. Allô? Allô? Allô, allô? Merci, ko ɗo mi salminta Oumar Sodo depuis Cité Mista. Salmina kadi ono Aïssa depuis ɗo e commande, depuis ɗo e Rue 5. Salmine Mounas depuis Grand Yoff. Haray noon lendi la mari jiwɓe star ɓe, star, waɗa ɓe stage. Si Allah jaɓi e des côté ji ɗin fof. Haray lendi ɗo kadi émission on jalbay salgoy. Voilà, salminen kadi wano ɓe Jaga ɓen, ɓe Yaari ɓen, ɓe Labe ɓen, ɓe Leeluma ɓen, e ɓe Maasi ɓen fof salminaama. Ƴettuɓe coupe on kadi salminaama, perduɓe ɓen kadi ɓe perda, ɓe anndu c'est la Guinée, c'est la fête. Innama ko fête. Haray mi salmini Ceerno Yaari. Merci. Aca, ƴetten goɗɗo kadi ka ligne. Allô? Nala toon? Ɗay jang, merci. Haɗa salminen kadi Abdoul Bari, kanko woni président jeunesse Jaga on, en salmine moƴƴa. Salminen kadi Ceerno di Bamba di Fall, ko min ɗum suusi wowlugol ɗum ɗon. Voilà, salminen kadi wala wono Yaya, kanko kadi, mo Gueule Tapée, Yaya Mali, kanko kadi o salmina ka journaliste, salminen wono Grand Cheikh Oumar Telemile, salminen wano doyen Diallo kadi Telemile, en salmini ɓe moƴƴa moƴƴa, salminen Mané, salminen Jon goɗɗum Juntu, salminen, en tout cas, yawnooɓe hanki ɓen fop ka terrain, en accaali hay gooto. Allez, ƴetten goɗɗo ka ligne. Allô? Allô, oui, DJ, ça va? Ça va, ɗay jam? Jam tan, no wondaade? Alhamdulillah. Ko mboni Aïssa? Non, non, Khadija depuis Grand Yoff. No welde wondaade? Ah, Khadija, no wayi, ɗay jam? Jam tan. Khadija, kono anndi noon a nani anniversaire lan on ka? Hanki. Non, non. A nani anniversaire lan on le 3 décembre ka? Non, non, hari mi nanaali de. Ko jooni ɗo mi huɓɓini télé on. Aïssa, ñande ɗo ɗa naade télé on, ɗa yiide publication jan, ɗa naade a nanaali. A anndi an kadi ko a yette barijo? Non, non, min sako mi yette Jallojo. Non, Aïssa, teddungal ma le 3 décembre ko anniversaire lan o ñaani nan. Awa. Way, Aïssa. Amin. A yi hanki. D'accord. Yo Allah tawne e jam aussi. Inchallah. A yi hanki fête l'indépendance Lagine no wayi noon. CNRD organise feere, l'action wi no kay kadi organise. Aussi. Mi yii kay ko internet. Ouais. Mais min mi wona d'accord e ɓen ɗon, e ɓe wonnooɓe waɗde ɗon manifestation. Ɓe ɗum ɗo labaaka ko image Lagine aussi. Surtout ma ñande. Normal. D'accord. Ok, ala. Wona ko laba. Ok, ok, d'accord. Aray ko ɗum woni point de vue ma on. D'accord, kono no faalɗa mi hokke ɗo? Lam faala ɗum, oɗo. Black M. Black M. Ko innata kanko e o boyjo mo innata gouvernement guinéen, il faut changer. On son ɗon mi faala. D'accord. Eyi, mi sikki waawi wonde. Fin de émission. Haray lan tori Allah okku en enen kadi laamu moƴƴu. Amin. Hara ko fonnayɗo Lagine dal. D'accord. Alaa innugol oɗo ko pullo, oɗo ko sise, oɗo ko mani. Dal yo Allah okku en lanɗo moƴƴuɗo. Ok, hara ko changenayɗo en. Enen kadi Allah okka en ɓerɗe ɗe anndanɗaa hoore ma, hara enen jeunesse guinéen on fof hara en ɓurta e jogondirde, wonen neene gooto, baaba gooto. Sabu honɗum ko ɗum ɗo woni ko nafata en aussi. Allahumma amina, vraiment. No manki dal, mais Yalla baax na. Merci. En toroto Allah rek, yo Allah moƴƴinan en. Allahumma amina. Okka en lanɗo moƴƴo. Sabu ko ɗum ɗo rek mankinɗen en tant que jeunesse guinéen. D'accord, ko ɗum ɗo rek woni ko mankirɗen. Mais si ko wakkilaare, Guinéen jon no wakkili, mais ko anngal lanɗo rek. Mais ko nde juuluɗe yo toroɗen Allah, yo Allah okkoren lanɗo moƴƴo rek. Modi. En heɓi ɗum ɗo rek, haray alaa ko mankinɗen. Mais jeunesse guinéen on no tampi moƴƴa noon. Surtout yaltuɓe aventure ɓen, ɓe tampi moƴƴa noon. Hadija. Mais moƴƴay so Allah jaɓi. Hadija. Ok, merci beaucoup, DJ. Hadija. Na? Est-ce que a meeɗi yaade Guinée? Mi meeɗi yaade Guinée kay. Ah, d'accord. Ɓooyaali ko mi iwri Guinée. Merci. Ko parce que vraiment. Mi yawno Guinée ɗeɗa balɗe, mais mi ɓooyaano toon aussi. D'accord. Merci beaucoup, Hadija. Mi weltanike ma nani. Ok, merci beaucoup. Merci, merci, mi hokkete Black M. Voilà. Donc, haray émission on woɗɗike, DJ, mi sikki, mi hakkidete jooni e torinooɓe maɓɓen, salminen kay nodduɓe ɓen fop. En yeggitaali hay gooto, émission laaɓay poyi. Hannde ko wonno ko DJ Son e Fulomani kono e wattiri invitation yontere hannde, si Allah jaɓi, haray information ji ɗi fof waawi hen, mi waawi ɗi hendaade, faamen ko honɗum woni objectif, si Allah jaɓi, piiji ɗin. Anndi goɗɗo a maƴata tun, okkoɗa e ndiyan, a annda si tawi ka wulɗan, ko ɓuuɓuɗan. Il faut contrôla ko watta kon. Donc, Jama TV watta ko annda hoore ma janngo ɓe no adduano ka waɗde no, mi waɗata ɗum ɗon. Donc, ara en salmini jama on fop, émission ji ɗin yo ɓe ndaaru, jeudi, si Allah jaɓi, 22 heures, destination 23 heures. 22 heures 0 minute émission départ ay, si Allah jaɓi, 1 heure de temps, beaucoup de parole nde ñande, parce que en yewtay ko ɗum concerne de haut conseil on. Si feƴƴi ɗon, association ji ɗin fof kadi no salmina, sereji ɗin fof mi acci alaa e gooto. Jeyo Diallo noon addi la message jooni, woyo jama on janngo nooto ka sere makko à partir de 18 heures. Parce que ɓe mari hoɓɓe wo arayɓe ton, ndaarugol, hiwragol ɓe ka sere. Haray awa, on fof yahe. Ya gooto tultude sakko leeta. Merci beaucoup. Haray kala kadi, ko ɗo mi salminta marenɓe am ɓen e parenɓe am ɓen. Ka anniversaire lan wano Basin, o salminaama. Aissatou Bari Grand Dakar, o salminaama. Mi salmina wano Battuli kan kadi on ɗo Wakam, kanko men. Mi salmina kadi kanko Saliou Konté ka parem ɓen, kanko Balde depuis Fass ka parem, mi salmina Kouyaté Ba Fodé, e salmina kadi ɓe anndanɗaa ma Kuruma e Ñaraso, ɓen no fof salminaama. Salminen kadi wano Mariama Mboyri, Kadiatou Pita, Aissatou Koundara, Korka depuis Bentali, e Jio Diallo, Binta Diawne, donc, tout le monde, mi accaali hay gooto, e merci, en e jeudi 22 heures, 23 heures, si Allahu lanɗo jaɓi, ka émission men laaɓay, ka émission men ndaaru, yiɗa. Donc, anndi ko fiyo ɗon ɗe waɗde anniversaire o. Merci à Oumou depuis rue 25, walla rue 23, angle 6 Médina. Ciao, bye. E jeudi, si Allah jaɓi.